Bye. President of club, Portello, Tibolo Soti, English, second coach, line, midfield, Tibolo Soti, defense, Laurent, Foden, midfield, Diaz, attacker, Pedri, attacker, Tibalon, defense line, Doxy, Fode, field Fode, Kunde, midfield, attacker, Cristiano Ronaldo, second post keeper, Villa, Portello, Mane attacker, defense line, Jimen Mane, attacker, Tibolo Soti, midfielder, Kunde, midfield, Busquets, Paulo Dybala, Mbappé, Liga Kunda.
Mashego. Uncle. Edile. Hey. DJ Wule Kole. No, Andi wano golle monde hala no me andiri on itana. Odudo di capital fulago final mabbe hande der fatoto. Kantoro nalde. Desa no weli hadi foti hadi fewi ha. Desa nyamana TV on ngadi golle monde no wowi itana. Odudo hande ko final capital fulago nyalo kantoro watani duko ha. Masalah, aku fans club cinta nago. Masalah organisasi dunia, masalah. Ya, organisasi. Masalah ini dalam kembali dia organisasi keluarga ini. So jaɓe to goto kañe e capital place ɓe waɗi invité piigara kamɓe en ko no poɗɗen rentorade en waɗirde ha football o yaara no feewi enen fi koye ɗinam koye ɗiɗam so minen mbaɗa invite Mr Diallo close tamoni to ɗo kantoran o ara woda ko haalane seeɗa
goto kala neba seeɗa rek sabu tawi mo hewani hay seeɗa joni ko yimɓe tata pedɗi gaccata mbawa ɗo lebde han bisimillahi wa welcome alhamdulillah jarama yaya mi salmini committee tabital pulagu ɗo ɓeytani yo assalamu aleykum musidɓe tedduɓe daroɓe ñamana tv hande ɗe nan ɗo live e fatoto ko addi en ɗo ko tabital pulagu e ɓe waɗi ɗo final tournament ɓe waɗno ɗo tournament o noon so nani pulagu ɗum ko fulɓe rek e yino ɗo kadi nanen yiɗo affaire cosanu fulɓe fof hollirama ɗo ñañeji e bawɗi ko ɗum fulɓe andira ca e fulɓe tan hawri ɗo fof ko nene goto baba goto ɗum noon final o ko between Sinthiane Jiddere e fat Diawkounda e ɗum noon mi acca on kadi ha so mita waɗi mi arta e moɗon In that time, huh? Goal!
Good. Relax. Come on. Atrás. Atrás. Look at it! There, good. Hey, money direct. Step on the bed. Marenalar Mamu Idon kick darno pasiri ankala bono on yiwalde ni kala gandar da football bo do bet gane honya Ini Marena orang lain Oga. Marena
Win.
Let's go now. Jalkunda 2, Sintang 0. Jalkunda 2, Sintang 0. Jalkunda. Boy, malire. Ay, kau tu ke gari. Kau feu teu.
Yes. Au kinyenda. Wadi mita asta.
Thank you.